assalamu aleykum musidɓe fulɓe daroɓe fulɓe tv komi musidɗo on Kadidiatou Diallo arane on hannde ɗo kadi hannde noon mbiɗe ara ɗo yewtidugol e dental kawral fulɓe africa ngal ɗo dental noon ko kesal e fulɓe tv kono noon ko bisimilla maɓɓe gonga komi wiyata kon mi wawata andude fof ko woni kono anduɗo kam e woni o ko bisimilla ma. Hannde noon miɗen ari ka galle vice président on yewtida e maɓɓe kanko e PR on dara ko hono honde tuma ɓe sosi ngal dental e ko golleji honɗum ɓe woni wadde. On jarama ko jokkuɗon men kon. Mi watta e hunde noon sina mi jonna PR on mi adora e on ɗon wolana men honno wiyete si waɗi naaten e yewtere nden. Assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe on calminama kala ɗo pullo woni e Afrique ɗon calmine komin woni PR o kawra fulɓe Afrique ɗo joɗani ɗo e leydi Gambia komin mboɗo wiye Demba Salla on calminama. Bisimilla ma jarama mi yilta noon may kon kadi e vice président on kan kadi o hirodira e mon si min naata e yewtere nde. Assalamu aleykum musidɓe fulɓe on calminama on jettama on juurama fulɓe TV ngari ɗo hannde galle am ɗo min vice président Banna Diallo joɗiɗo ɗo yundum mino immori to sare wiyetende Sintet to Foñi Jaron. Bisimilla mon fulɓe TV haray on jarama ko jaɓuɗo men ari invite ɗo men ari ka mon ɗo mi yewtida e mon si waɗi daroɓen woɗa ko janggi e moɗon PR o mi falama landade rek ko ndetuma sosuɗon e nde fedde mon. fulɓe TV on calminama hannde woni weltare mboɗo salmina bandirawo debbo Diallo kawra fulɓe na sosa June 2022 kawra fulɓe sosa ɗo e leydi Gambia ɗo. Machallah hikka woni duuɓi tati fayda. Gila sosuɗon ngal noon ko golleji honɗum waɗuɗon ko tawata ma ko honɗum woni anni e sosugol mum e fedde nde. Kadidiatou Diallo min mbaɗi ko heewi kawra fulɓe Afrique liggima ko heewi ligganima ɓiɓɓe fulɓe ko heewi saabu min mbaɗi gandandama donate gandandama galleji cumɗi ko gandandama min jeeyi ɗo ha to gandandama ɓawo Tambacounda waɗi galle fulɓe cumnoɗe toon min guittiɗo délégation immi ɗon tawa yimɓe gonɓe ɗe Sénégal ɓe jeehi ɓe tawi toon ɓe mbaɗi ɓe donné ɗe galle cumnoɓe saabu ɓen galle cumnoɗe toon beyiɗi cumnoma neɗɗo sumi toon e guure nde foof sumi galle ɗe foof sumi ala ko heddi hen foof sumno min giɓɓi ɗo min waɗi ɓe donné haalis min jeehi min tawi toon min dowtiri he mabɓe toon toon to gandandama leydi Tambacounda to gimmi ɗon min jeehi heede fatoto woni gandandama ɗon e galle fulɓe cumno toon ala ko heddi toon guure o foof sumi ala ko heddi hen beyi cumi toon min gimmini ɗo délégation amen e gonɗo gandandama gonɓe kawra fulɓe Afrique toon to leydi Basse ɓe mbaɗi délégation ɓe jeehi toon ɓe daari toon min mbaɗi ɓe donné haalis kisano min gimmima ɗon e accident wanno ɗo gandandama e traffic light en nanino on police aɓe ɗiɗo pellanoɓe ɗo debbo goto pellanoɗo min gimmima ɗo min mbaɗi délégation mine vice président o min jeeyi ha galle mabɓe ɓe jottani toon famille mabɓe min mbaɗi on debbo kankone donné on pellanoɗon toon to traffic line ɓe gandi on ne ko pullo nde min jotti toon famille o weltima no bete kamɓene ɓe beltani kawra fulɓe Afrique ɓe mbi kawra fulɓe Afrique na jogui jerin saabu ɓe balla ɓiɓɓe fulɓe. Jarama Demba gonga ko wiɗa kon on walli ɗo yimɓe ɗuɗuɓe fayda kono heɓirton kibaruji ɗin e kadi ko honno ƴettirton décision wonnene ɓeɗo dey en fotuɓe wallitade ko hono heɓirton kibaru ha yahon because fatoto ka wiɗon toon no woɗɗi o wi kadi Tamba ɗon kadi no woɗɗi bureau mon o honto jooɗi ga hiɗon jogui yimɓe e ɗe cae foof. Mboɗon jogui ɗo ha Sénégal kala ɗo dula woni mboɗon jogui leydi Basse toon ne yimɓe mboɗon jogui yimɓe kala ɗo tundu woni ɗo leydi foof Afrique mboɗon ɗon jogui yimɓe amen si probléme waɗi rek ɓe kolat PR o direct mbaɓe nulda ɗum ka WhatsApp makko ɗo ɓe mbiyama ko leydi mani o kewi toon
si ɓe kalani kam rek mi haala ɗum fedde mawde to e président o nana bawi président o e gonɓe ɓe toon fof ɓe nana min mbiyam mbaɗen juuɗe ballotiren e mbawen yettanoɓe en gandandama ɓen ɓiɓɓe fulɓe on waɗi min keeɓi toon gandandama ɓen gonani min toon e fin Tambacounda waɗi gonɓe toon Ramatoullahi e Iday Bah mo toon kanko juuɗani toon Kawral Fulɓe Africa e toon to leydi wulli toon gandandama e Dele Sow en gonno toon kamɓene on ko diaspora na guila ɗum waɗi o waɗi min kool ko saare mabɓe ɗo toon to leydi Fato to toon kanko ne ko diaspora takka galle mabɓe ɗe galle ɗen woɗɗotirade. jarama musidɓe toujours mi anditina on miɗo yewtide ɗo e kawral fulɓe africa PR on woni Demba Sallak kañum e vice président on woni Banna Diaw ka Diallo ko dombay an e joni mi hilto tan e vice président on miɗa andi noon dental gonga ɓe si yahay rek to gonga ɓe ko ɓe rewɓe nanga hen vice président on ko gorko ka ko debbo? président am o ko gorko mbo wiye Assane Diaw mbo jooɗi Mansa Diankunda to leydi Basse eyyi kono yiruɗa noon darde ma nden e darde rewɓe ɓen e ngal dental mum? darde am de mine darde rewɓe he dal so wona mine nodda rewɓe ɓe no gar ɓe pawto min pour haɓanago fulago kulle nomin kaɓorani fulago min mbawa andude cosaan amen o min jangguina sukaɓe amen ɓe cosaan amen o e aada o ɓayno si a wiyama cosaan ko heewi kon ko rewɓe ɓurta daranade kulle cosaan ɓayno ko kamɓe ɓuuri andude kulle cosaan si ndiwrugaji ɗi mbaɗani ko rewɓe ɓurta hen feeñide e kulle cosaan o e aada o ko ɗum noon minen woni darde amen nde e fedde he kulle daranagol fulɓe ɗumen rewɓe ɓe rek. gila ɗum sosuɗon nde fedde on waɗi affaire fina tawa? eyyi dombay am min mbaɗi fina tawa saabu min jaano ka Kerewan Samba Sira min jiɗino yaade rawon fedde amen nde kono ɗon komin mbaɗano toon tan invite min jaano yettanogol Salif Mbaalo to Kerewan Samba Sira ta mbo nodduno toon refeta joni o waɗi min invite pour fedde amen nde nomin jaa min jeeyi toon no min kawri toon e aada e cosaan o min gimmi ɗon noon ɗimmol amen ngol min jeeyi Bantanto Ker Siley Ker Siley to Saare PR o amen to min mbaɗi toon aada e cosaan o ɓe puntini toon Jomba Yow mumen ɗum min jii Jomba Jogorko mumen on o watte min jii toon fulɓe on tuma ko hono hen ɓe mbaɗatno min jii toon Guesse ko hoɗum woni ɗum ɓe sañoɓe ɓe anga hottollo ko ɓe ɗum caña ɓe ɗum mbaɗa gudeleppi min jii ɗumen toon min jii toon ko gandanɗa hoorema koye fina tawa mawɓe men folo ko mbaɗanno ko min tawi ɗum toon eyyi jarama vice président PR o a wooli ɗo fi balle ko waɗa toon ɓamiɗo andi noon balle na ko weeɓi association o on ko honno heɓir toon dépense? association ko min mbaɗat compte lewru si maayi foof temedere capanɗe joyi dalasi e temedere nde nde yaha banque Kawral Fulɓe Africa to e capanɗe joyi ɗe minen sooma soom jokkare enɗam misal si a heeɓi programme min gadda ɗen capanɗe joyi min dertidira min gara e on programme ma e kala mbaɗoɗo noon registre Kawral Fulɓe Africa ko $100 dalasi mbatta registre fedde nde gona member of Kawral Fulɓe Africa. so dental ngal a wi hino ɗo ha Sénégal hiɗon jogui diaspora naɓe ka ko honno? mboɗon jogui diaspora naɓe ɗo ko ha gonɓe UK gonɓe Italie gonɓe gandandama Spain gonɓe gandandama ono witendi leydi Swins waɗi gonɓe gandandama Germany woni Hira Balde en woni Alpha C en on ko UK jooɗi daraniɗo Kawral Fulɓe Afrique e gandandama Bam Eliman Salla ko babirawo am Karagne kanko ne omo jooɗi UK kono raynaw mo manduwar ɗo so kanko ne mo darani Kawral Fulɓe Afrique e Docteur Barry kala ko min gimmani kanko ne o wallitat Kawral Fulɓe Africa haalis o wiya yo ɓe mbaɗ feere ɓe jawa ɓe tawa hen
eɗen calmina kankone baba dental o woni chief Dawda Yok Buduk kankone daraniɗo kawral fulɓe africa o meeɗi okkude kawral fulɓe africa ngaari o warani min ngaari o gandanɗama kankone o okki kawral fulɓe africa guluje ñogas dalasi cek so kankone min jarni ɗum no bete so mbiɗon jogui ko gandanɗama diaspora nama ifin gonɓe ɗo ha outside leyɗe africa toon. Ok, Sallah awo alimiɗo gonga ɓeya kala mo nanani inde mum hara seetinani saabu gonga ɓeya warani lintugol waɗuɓe kono andi ɓa journaliste memminima tan ɓe wola woɓɓe ɓen hara on jarama ko tambituɗum fi fulago mi yilto tun e vice président on madame Diallo toujours ko honno wonɗa e wadde tawata a heɓay yimɓe surtout rewɓe ɓen pour tawe e ngawka fo min kam ko mbiyami rewɓe ɓe rek noɓe ngar toujours mino simin ko jeeyi he wayno pembule en e ndiwru ngaali en mino ɓe yewtana kulle kawral fulɓe africa te minen kawral fulɓe africa min garanani kulle politique min garanani kulle haɓagol pelle goɗɗe ɗen minen komin garane ko fulɓe fof no goniri hunde wotere no yimɓe fof jokkodiri ko ɗum kalanammi ɗumen mi haalana ɗumen minen ne te pelle ɗe komin gimmani ko pour ɗemgal men ngal ta en majjani ngal ta ɓiɓɓe men ɓe ne majjani gaccen ko kalanten ko ɓiɓɓe men ɓe ɗemgal jangel en jiya ɗemgal ngal muynuɗen ngal kama mbaɗen feere leɓanen ɗum sukaɓe meɗen ɓe ɓen sukaɓe ne bimbi janggo so jibinoye ɓiɓɓe ɓenne gona ɗuman ta ɗemgal men ngal majjani kaɓanoɗen fulago ɗum ɗe pelle ɗe jiitaɗe foof ɗe dogana kulle fulago ko fof ko fulɓe woruɓe ɓe tan gona hunde wotere ko ɗum woni ko fedde nde woni ko nde haɓanto ko mi wiya ɗumen minen fedde amen nde minen komin gimmani ko ɗemgal ngal rek min jiiɗa ɗemgal haala wokka ka natti he haala amen he ko ɗum waɗi minen paala temin kaɓo min dara cosan o he aada o jangguinen sukaɓe men ɓe cosan meɗen o he aada men o pour ta aada men o majjani ko gonga Diallo gonga ɓe yiɗugol hoore mum na añugol goɗɗo mo kala ko woni kon yo mantor saabu ɓe wi sa wa'ani no duwaɗa wawde noon haray a welata anditude sa andani ka yahata hara yilto ko ɗum ɗon ɓuuri because mi yi miɗo yehi China miɗo ɓorni kotoni goɗɗo hiwrilan e pular wiyami honno andirɗa komi pullo o wi ɗi kotoni ma andi haray no foti wonnugol ko wonɗa kon si waɗi yimɓe anda ko honɗu gonɗa kono hiɗa to a ala to ko perdi tan yaha leyɗe porto fuɗɗoɗa wolude portore heɓa toon ɓiɓɓe jaɓataɓe hay wolande pular ko hoorema tun tampina sukaɓeɓen saabu ɓe muloyay koɓe sakkitora wiide komi pullo kono mi nanta pullar haray no yurmi Piaro kono noon wonɗon gollidirde e dente fulɓe heddiɗe ɗen saabu dente buyino woodi surtout noon tabital fulagu tañinano ko ngal foti wonde baaba dente ɗen fof kono ha joni caɗele no heewi a wi noon kawral fulɓe africa mi tañini ɗon kadi ko dental jannal duwal ngal yuɓɓidirde dente heddiɗe ɗen honno gollitirton e dente fulɓe heddiɗe ɗen Kadiatou Diallo a salminama a labbima ɗon minen kawral fulɓe africa hay fedde min gaccani pelle ɗe fof min pondidiri yo pelle ɗe min jahotirana si ɓe mbaɗa programme minne min gara min tawe kamɓene ɓe gara ɓe tawe min gona gotum min imano pulagu ngu min balla pulagu ngu ɓuuri komin mbiyete boron kaɓano pulagu ta min balla pulagu ngu no waɗiri ni yarude minen kawral fulɓe africa min bindal letareji pelle goɗɗe yoɗe ngar kono ɓe garata ɗum kadi ko caɗele on ko caɗele mawɗe e nder kawral fulɓe afrique mi anda ko hoɗum woni probléme o kono minen tuma fof ɓe bindi min letar ɓe yo min gar min tawaɓe programme min jaaha min tawoɓe saabu minen pelle ɗe fof min pondidiri ɗo feɗe nde gonde ɗo Gambia nde mi andani alani
kala nde memɗa ɗo mboro andi nden fedde mi meeɗi wonde nden fedde. Joni arren e caɗele fedde monɗen tigui kawral fulɓe Afrique honɗum woni caɗele men ɗon onon? Caɗele amen ɗe woni gandanɗama e tappidal pulagu seeɗa ɗo gandanɗama ɗo leydi sefole ɓe goni to wona persidan mabɓe o de persidan mabɓe o ko jaam he jaam saabu somi koolat ɗum mi haalana ɗum o wiya kam wallahi a jarama Jof mi tini programme on o mi weltima no bo kala mbatta programme a tinnat kam kono to dowri to gandanɗama ɓen gonɓe toon hooreje mabɓe ɓe a arti e gandanɗama e tundu sefeli ɗi goni ɗo wona sefeli ɗi foof nak saabu ɓe ɗesat hadde ɓe mbiya ɓen hade ɓe gar e ɗen pelle tapital pulagu woni fedde mawde nde wonde nde ɗo yo Gambia ɗo yo ɓe gar ɓe tawe nden nden noon ɗum adanani min caɗele no bete saabu a yiiɗo wassuɗo ɗum adani min caɗele ɗum min keeɓi toon yimɓe kawra fulɓe Afrique ɓe mbi ko taki min ƴeppi toon yimɓe min tinnaɓe gandanɗama hooreɓe tapital pulagu gonɗo ɗo toon min mbimo kawra fulɓe Afrique ɓe jogui agenda hoore mum tapital pulagu ɓe jogui agenda hoore mum minen simboro mbaɗa agenda amen wona min mbaɗi tinnude gandanɗama tapital pulagu o min mbaɗi wadde si min keeɓi programme mboɗo ɓe mbawi tinnude min mbaɗa ɓe welcome yoɓe gar ɓe tawe programme amen siɓe tawi ndeɓen ɓe keeɓi programme emin mbawi wadde welcome min tawe programme en ɗum wona jaam. Iɗa andi dentego ɓe innete sata tawa ka dental mabɓe naya taw e dental gongal si tawi ɗi luwaji no ton on tigui kañum andi ka faala tawede o gonga ɓe kono noon si tawi ɗi luwaji kadi ala on tigui no wawi natude feddeji tati ko kañum andi no teniri ɓa fedde ɓe gonga ko wiɗa kon mbuuɗi kafete saabu seeɗe miɗo dental koyomi kafu mbuuɗi si waɗi ko dental ngal programme ji ko faala wadde ko wawa yahude ɗaɓɓugol kaalisi pour naɓugol dental saabu dental ko mbuuɗi naɓata ɗum hiɗon jogui gaɗin walla ngesa ko tawata innon ɗum ɗo ko kawral fulɓe Afrique jeeyi ɗum ka tawata on golla heeɓa mbuuɗi walla on fuɗɗaki ɗum ɗon tawa Dombayi ko gonga ma ɗum minen ɗum jiiɗi kono min cuwa ɗum fuɗɗota on taw ko woni ko ta on caɗele amen ɗe ko min paala yimɓe ɓe min wonɓe ɓe fedde he ɓe mbawa ɗumande ɓayna fedde wawta yaa he ɓaawo ngalu ne wawta yaa he ɓaawo tagaɗo ko yimɓe ɓe mbaɗata ngaluji ɗi on ngaluji ko hoɗum hen nde min mbawa hebde ɗin ngaluji min mbawa hebde kalisaji baaliɗi ɗi min mbawa ɗum naftorde min puntina komin naftori ko pour yimɓe ɓe wayno Demba no wini o contribution lewru fo mbomin mbaɗata o ko on okkata min ngaluji e ɗi programme ji ɗi min mbaɗata ɗi yaade ni so programme ɗi min mbaɗata ɗi yaade ni tikeraji ɗi min mbatta ɗi simin ɗuma min gokka jaliɓe ɓe ɗuma min ɓaga min naftora saare ndene compagnie mumen o min tawa ɓe ɗumani ɓenne caisse mumen o min keeɓa komin gokki ɗumen joni a yiyat on kalis momin ɓagata o min guittata o toon on min ballintata o caisse amen to minen caisse amen o neɗɗo goto tambaki ɗum hay goto tambaki caisse amen o ko minen komin guddi account to banque to min mbaɗi kalis amen o lewru foof si hawrodirama hano lebbi ɗiɗi henni ko naɓete banque ti naɓama banque noon on kalis risiɗo ko addete feddero neɗɗo foof yiya anda kalis mo tegata o kalis o ko ɗo natti ko ɗo o nattina pour bimbi janggo ko funtina han si heɓoyi ha heewi min mbawa wadde ɓayna minen paala école aji fulɓe ta ko pular tan haalte hen minen paala wayno ɗen guese ɗe mbiyataɗe min mbaɗa ɗumen min paala uddide ɗo gandanɗa hoorema tiibi sahata ko fulɓe rek goni ɗon ta ko haala fular ka tan haalte ɗon haala wokka ka haaltake ɗon nde ɓiɓɓe men ɓe mbawa andude ko woni ko pulago jarama Diallo musidɓan mbiɗa andi yewtere nde wooɗi e yaaday tun e gallum artu en noon
musidɓan kongallu weeli mi andintinan ko kawral fulɓe africa mi woni yewtude ɗo jokke men tan min gaynito yewtere nden Demba yewtere nde wooɗi kono mbiɗa andi ko toujours ko hollete yimɓeɓe yoɓe heɗoro en hakkille hara wona ɓernde ko ha moƴƴa tun saabu leydi ni ko eɗen hawtu ɗum mo wona pullo ma nanowo pullo ma fulɓe fof ko ha moƴƴa tun wonɗen dente ɗen noon a wata wiide dente ɗen wonay goto ɓeeɗi ɗuuɗa ɓa yimɓe ɓen kamɓe jeeyi ko e maɓɓe ko darata tan ko haray dental noddugal ma o ko ɗum woni objectif ji ɗin tawata ko ɗum ɗon tabintintama e dental ngal joni ko ɗum toujours ɓeydenta daara e ɓema ɓen sina mboɗon ɓe mbiya yomin nangotirin pelle ɗe fof gona nene goto baba goto kala fedde nde noddunde bandum fof min gimmo kala ɗo hoorejo woni immo kanko ne ƴefta yimɓe mum ɓe tawte e nden fedde on programme mbaɗoɗo toon siko festival ɓe tawta he ɓen mbaɗoɓe ɓe festival wiye fedde kaari addi maani ndene fedde addi hunde ndeyane fedde addi hunde on pulagu ngu yahri yeeso yimɓe ɓe nantotira ɓe cuusotira so mbo tori pelle Gambia gonɗe ɗe foof yo hooreɓe ɓe kala mbaɗoɗo en programme yo tinnu bannum min mbawa arde min tawe ɗin programme ji saabu ɗum walla no pulagu no yahri yeeso no ɓiɓɓe fulɓe kawriri sono simin mbaɗi goto foof siɗa waɗa programme a tintana bandum a haalanta bandum ɗum ɓajatitaleɗe e nder ɓiɓɓe fulɓe so nde noon ɓiɓɓe fulɓe noon ɓe jiiɗani on ma noddeɗa a arata a imminta hay goto mba noddeɗa an a arata a imminta hay goto no mboɗo tori pelle gonɗi ɗe Gambia si ɓe noddama rek kala fedde noddande yo ar on kebnomi ko kalmi hen jarama mi yilto tun e Banna Diallo vice président kawral fulɓe Africa ko caɗele honɗum heɓata téléma rewɓe ɓen ma ko ka exécutif mon toon ko rewɓe jelo woni toon Dombay ko gonga ma exécutif amen o mi rewɓe wonɓe ɓe toon mi wawaɓe kontu sabu min ɓuuri yimɓe nogas minen rewɓe ɓe rek exécutif amen o eyyi pila ɗo ko ha Guinée Bissau foof min ɓuuri yimɓe nogas ɗum woni exécutif amen o minen rewɓe ɓe rek ko caɗele ɗe mi keɓanmiɗe he rewɓe he rek kulle si wiyama ɗo aada he cosaan o a yiyat jomirawo watto ko weeli ɗum ko ta wona ɗum woni adama o ɗum minen hen keɓa caɗele saabu han pullo ko cosaan andira si wiyama mbar gare mbaɗen cosaan kala debbo mbo wawi ɓornade ñaragal mum ngal o funtina ñaragal mum ngal kala ɗo funtina ande ko ɗum woni ñaragal fulɓe eyyi ko United Zone fulɓe waɗata leppi donki on ɓe wi leppi donki joni hara mo yiɗano leppi no wattare leppi tawa siɓe yalti tan tawa fof no laaɓa eyyi ko ɗum on leppi donkin hengal en daari hengal enen wonno no goɗɗum ni fulɓe ɓe ngala cosaan ko waɗi ko a mbimi fulɓe ɓe ngala cosaan hengal ñaragal men ngal hengal ko ñaragal seɓɓe e ñaragal siji goɗɗi mbattuɗen e ñaragal men ne te enen ñaragal men ngal yummum bamum ko gandira ɗen ko ɗi leppi donkin e ɗi leppi daneji he ñaaƴe he minen mbawi lamureje ɓayna minen ñaaƴe kewɗe ɗen mino wawi mi anda ɗumen min koye o cosaan o kawral fulɓe Africa komin jara ko puɗɗumi yide ɗe ñaaƴeje façon he ko gonmi ko postin kono minen ko lamureje men gandir ɗen lamureje noon minen aada amen o minen on wona pour ano ɗum parole ano ɗum ŋañora minen ɗum ko
cosaan e cosaan rek wono si tawi ke ƴondike jombajjo walla eyyi si wona ko jombaji on watta ɗen lamureje minen noon aada amen o minen ko ɗum min gandi hen kono noon leppidaneji ɗi kam ɗin yummum bamum si wiyama cosaan anu ɗumen ɗon ɓayna minen komin mbiyanno si a diwraka a waɗata lamurere ko ɗum waɗiya minen min mbawta ŋañorde e ɗuman kono ɓayna fulɓe woɓɓe ɓen enen jiiya ɓen ko ɗum woni ñaragal mumen ngal joni ɗum waɗi mino ɗumen tori si wiyama cosaan noɓe puntin ñarule mumen ɗe ɓe ɓorno ɗumen ɓe gacca yaagol sodoygol ɗe ñaaƴeje ɗe gona ñaaƴe meɗen ɓe mbaɗa heɓalli mumen he ɗum wona aada o cenji ɗum ɓaga cenji ano waɗa e ɗuman cenji wona ñarugal pullo ko ñayre woni ñarugal pullo so ko ɗen caɗele keɓanmi he rewɓe seeɗa eyyi jarama kawral fulɓe africa piyaro dental mon ngal no jogui mawɓe e sewɓe wano eɗo jogui youth wing walla fof ko groupe goto tan ko foof ko groupe goto kono kala ɗo gandanɗama ɗo leydi chef woni ɗo mboɗon ɗon jogui yimɓe Mali tami ko noon disemtin Guinée Bissau disemtin mboɗon toon jogui joɗanimi men toon to leydi Mali o wiye Ousmane Bari to Guinée Bissau ɗen toon jooɗi mbiteɗo gandanɗama kankone yette Kande na toon jooɗi toon to Guinée Bissau kewɓe toon Guinée Bissau heɓe toon dari kamɓene Soudan Ali Hamad Boy kamɓene heɓe toon jooɗi Najiri way ngal dental mon ko international gila noon sosuɗon ɗum o meeɗi yahude waɗugol programme leydi goo ka on fuɗɗaki ɗum ɗon taw min cuwa fuɗɗade kono mboɗon gara yaade maybe si ndungu simti mboɗon paala yaade gandanɗama Guinée Bissau si min gimmima Guinée Bissau mboɗon paala yaade Mali Sénégal ne mboɗon mbaɗi wadde Sénégal Tambacounda to Ramatoulaye Ida Ba toon ne mboɗon toon mbaɗi wadde ɗon programme mawɗo si ndungu simti mboɗon jogui gandanɗama diaspora najo woni Alpha Sy homo ara décembre min mbaɗa tourné gambe min puɗɗoto min gimmiyan gambe min jaaha Guinée Bissau min gimmiyan Guinée Bissau min jaaha Mali Sénégal inchallahu Allah newno no moƴƴiri mbiɗa anndi noon golle ɗe weeɓa ɗum fof ko kaalisi landi so waray mbiɗa toujours on wakkile koyo members ɓe wakkilu tun yoɓa ko duwa yoɓude kon kono noon si tawi ɗo waɗa activité ji ɗi annduɗa naada e kaalisi saabu kafuji ɗi joni ko doginta woɓɓe ɓen ko sowno fof addu on ɓe dogata si tawi ko kafugol tum ɓenna nde fedde ka waɗandagol kaalisi tan andi joni jamano yette ba ɓen no wadde caliti no on numéro mo faala laɓɓirande ɗon seeɗa fulɓe TV minen kawra fulɓe Afrique kala ko min mbatta koko laaɓi siɗa nattina mbuɗu ma a andat ko hono mbuɗu o yarata toon si a tegui a andat a tegui saabu a tegui ko min gadda lis ille ɗe min kaari tegui o kaari waɗi o kaari heddori o noon min mbatta si kalis na yaaha banque wona neɗɗo goto nawta ɗum ɓe yimɓe tato jata mba yimɓe ɗiɗo si kalis mo nawan banque wedde o fedde mawde to récipe o goto foof yo janggu ko nawa ko banque to goto foof dara ɗum si daari ɗum wiya ɗo hawraniɓe laaɓi tos minen kawra fulɓe Afrique ko noon min liggordirta min gandanɗama min jiiɗa ko gandanɗama ko ñooɓi mba ko gandanɗama aɗa nattina mbuɗu ma a anda ɗo mbuɗu ma yaata hay si mboɗo gara ittoya kalis banque ko min gara fedde ɗo min jewta ha min kawra he dande si min kawri ɗen paala ittude kalis mbaɗiren o simin kawri min foof min jaa min guittoya haale kono simin kawrani hay mbuɗu yaltata ko gonga ko laaɓal naɓata dental jarama mbiɗa andi rek joni yewtere nde woɗɗi ke waynodira e tun ɗo kono waynodirta e darayɓe memen Dombay ko gonga ma a jarama on beltanama doole
on gari he jam ya Allah naftu on he jam Allah nabru ligge mon o yeeso minen ñaago yimɓe ɓe laaroɓe men ɓe he hettoroɓe men ɓe pour wondema nomin jokku golle rek jokken enɗam pullo ko bandum rek kala ko mbawɗa won a wawta ɓurde pullo mo mbiyaɗa o ɓayna bama e dama nde jibinma ko mbinoma armuyno nde ko armuyno noon kala ɗo pullo dubba rek ko ƴiƴam mu yaltata hen si o dubbama oya dubbama rek ko ƴiƴam gotam ɗam yaltata hen so mino haalana yimɓeɓe foof jokkodiren mbaɗen hunde wotore comme no piyaro am o haaliri ni ɗe pellele foof ko pulago tan gimmani minen ñaago ha joni ɗen ɗon pellene noɓe gar minen ne min pawtoɓe ɓe ganda minen ne han wonna no miñirani ko minen goni miñiramo en ɓayna ko minen cakkiri ɗumen joni sa sakkitima noon ko an woni kodda noɓe nangu minen ne ko minen goni caat simin noddi ɗumen noɓe noromen walla ɓe gimmina kamen ne ɓe ganda minen ne ko minen goni sukaɓe mumen kala ɗo ɓe noddi minen ne min noroyɗo ko fof ko ƴiƴam gotam ɗam yimɓe kaɓanto wona politique yimɓe kaɓanto wona goɗɗum politique meɗen o ko hoɗum woni ɗum haɓanagol fulago men ɗum mino ñaago yimɓeɓe foof no mbaɗen hunde wotore genɗodiren jurmodiren padodiren jarama Boy Pierre waynoto ɗon an kadi Kadiatou Diallo a salminama hande mi weltima guila noddimami e téléphone mbiɗa kam inchallahu rabbi a arat mbaɗa interview Kawral Fulɓe Africa nden noon ala komin mbawma wiide sina jarnumo gamma min beltima e jiɗɗo leñol mum ko ni sa yiiɗi leñol ma rek kala ɗo ɓiɗɗo pullo noddima rek a arat notoɗa ɗum min mbawama yobde yo Allah gui accuma ɗo annene e golle ma he dako min mbawa liggotire ma kala ɗo min jahata min mbawa yaadude hemma so ko mboɗo wayno jama o kala faalaɗo nattude nder Kawral Fulɓe Africa ɗa wawi yidude e PR o Kawral Fulɓe Africa o e number téléphone ammo ko 5174912 Africell 708 4576 woni Africell e ammo sa falama andude he ko woni Kawral Fulɓe Africa rek ɗa wawi wadde contact PR o Kawral Fulɓe Africa woni Demba Salla nden noon jama o foof yo en gar gimon eɗen fina tawa men o hata jeeɗiten fina tawa men o ha islamisa kala ko mbatta hen mbaɓe mbaɗa fina tawa a wawta yejjidde gandandama fina tawa on harmani e islami goto foof andira noon goɗɗo ɓe mbiya ɗum harɓe kono ɗum harmani hanki mboɗo waɗa interview e mboɗo jogui ceernajo goto ko nder Kawral Fulɓe Africa o woni o wi on harmani ko gandandama ko fina tawa waɗa ɗum waɗa ko aada cosaan men ɗum harmani so ndennon enen ɓiɓɓe fulɓe yo en gar mbaɗen fina tawaji men ɗita en jejjitani saabu en kewɓe mbawa haalde pular mbawa haalde ɗemgal mum ngal ko hoɗum waɗi ɗum eɗen gacci ɗemgal men ngal e deggini ɗemgal gongal saabu a yiyat ɓiɗɗo pullo no haalda ɓiɗɗo mum jolfe mba haalda ɗum e ceɗɗe saabu mboɗo yiya kewɓe hen goɗɓe ɓe mbiya ko min ko sow jettami kono mi wawa nande haalde pular so mi tori ɓiɓɓe fulɓe yoɓe janggin ɓiɓɓe maɓe ɓe ɗemgal men ngal pular hal pular ɓe fofta ɓe jangginde ɗemgal wongal nden noon yoɓe gar ɓe tawe he Kawral Fulɓe Africa mboɗo mbaɗi open Kawral Fulɓe Africa na immani golle e affaire paraji ɗi mbita ɗo faro e guese ni min garat wadde ɗum saabu mboɗon jogui yimɓe mum diaspora naɓe o Alpha Sy kankone mo jogui tatatoji e film mboɗon mbawi wadde Fuladu Jakali Pacal faro Mango min nodda ɗon ɓiɓɓe fulɓe foof média o foof ara dara o ngol faro min ko gandandama ko toon neyimi heede Kerewan Samba Sira toon neyimi e Salif Mballo mo kam andi no bete minen gonduno Kerewan Samba Sira kankone mo waɗa paraji toon to Kerewan Samba Sira so yo ɓiɓɓe fulɓe garɓe noto Kawral Fulɓe Africa min mbawa liggana ɓiɓɓe fulɓe so nden noon on calminama on beltanama no bete e nder Kawral Fulɓe Africa jarama musidɓe ha joni min andintenamo meɗen yewtida ɗo e Kawral Fulɓe Africa mi heeɓi ɗo kadi arɗo faala ɓeydudeɗe ɗon dun seeɗa kono weteɗa ko Jariyatu Diallo Diallo an kadi ko honɗum woni darde ma e nder dental ngal
minen kadi ko ka dental kawral fulɓe afrique ɗo mi woni secrétaire e ɗum ɗo trésora on kawral fulɓe afrique minen noon miɗen wonani ɗo fulɓe ɓen fof wimi gon ko wiyete kon e mbimami fof fulɓe fof daal kala ndema haali pular haray gon ko wiyete miɗen nodditi jama on yoɓe arɓe bokka ka kawral fulɓe afrique minen fof mi wona nene goto baba goto e imen haɓanagol fulɓe ɓen hiɗon jogui office ɗo office ala taw office on dal min ala taw kono noon miɗo wawi o wiide kadi haray cayeɗen ɗo fof ilandema e honno wiyetelan ka base ɗo ha Guinée Bissau ha Sénégal meɗen jogui to yimɓe kawral fulɓe afrique ono woni ɓe kombe ɗo ɓen so falama de meeting honto hawroto ko ɓuuri kom meeting min waɗa ka vice président on ka Banna Diallo ɗo min meeɗino kadi wadde meeting Tanje e waɗa ɗo meeting joni kono wolanta daroɓe maɓɓe ɗo kay komi innata jama on comme yoɓe wakkilo ɓe naata kawral fulɓe afrique saabu no waɗi important moƴƴa noon saabu gonko wiyete on sinna goɗɗo ka hawki hoore muɗum o hawkotako saabu kala ka falɗa dente ɗen ko gonko wiyete kon no heewi ha hara ko gonko ko dente fulɓe minen noon min dental ngal sosiraka ɗo fi haray ittingol yimɓe ɓe mbuuɗi ƴetta waɗaɗi programme mum kalandema mbuuɗu versade ɗo haray inde versuɗo on e ñalande nde o versi ɗen ino winda kadi mbuɗɗin ko banque ɗi woni waloyade kala kadi ko waɗete e nder muɗum fof haalte ka dental jama on nana min haray komi wiyata mi yalta appel e nder dental ngal dal jarama jariyatu miɗa andi en taƴay ɗum ɗo tan musidɓe ko noon nani ɗiɗi yewtireji ɗon nomi wolirani on noon hande ko kawral fulɓe afrique mi wonduno hande miɗa andi on janggui ɗo ko heewi on nani noddago ngun ko bisimilla mum tawtegol e association ji ɗin on nani sakkitiɗo holuɗon o wi tappale ala toon koko laaɓi taw woni toon awa jokkodiral men e jokkore en ɗan ko ɗum tan ɓeydata en tiiɗinde ɓe wi sa nani ɓe wi fittirgol ko lekkoye buy hawtidira lekku gotu wawata laɓɓinde so iɗon andi ɓantareji ɗin fuɗɗike ɓayi ɗon reeni duuɓi jelu pullo ko tampinteɗo no waɗe ramasi joni noon ɓe ɗuytanama ɓe waɗanama 750 andon wakkilare wari waɗon sikku ko pullo fu taw tun dari golli ɗe golle ko fulɓe ɓen fof nangodiri hayigol fiyigol pullo on fotike kañum kadi hara on jarama ko jokkuɗon men kon miɗa yetta ɓeɓe yewtiɗo ɗo fof woni PR on Demba Sala e Banna Diallo kañum kadi e Jariyatu on fof on weltanama mi yejjitani noon président mabɓe no ha base mbiɗa andi e nder programme ji amen ɗi aray ɗi yesso inchallah min heɓaymo e programme ji amen ɗin inchallah hara miɗo yetta caméraman an on e éditan on caméraman an on Abdoulaye Mballo édite on Mamadou Saliou Diallo e team Fulɓe TV on fof mi yejjitani noon Samba Gueladio Mballo ha France manduɗa himo tammiti Fulɓe TV kono noon gonga ko wiyete kon donalngal ngal teddi meɗen noddude jama yo ar wallito saabu golle télévision na ko weeɓi min yiiɗa yahude dulaji meɗen faala gonga ɓe yarugal président Barrow yo nanu komin wullata konne meɗen faala yarugal ɗum haray min yahay ɗo ha base e yaltingol tum fi fulago hara on jarama komin musidɗo on Kadidiatou Diallo ha lawol gongol on jarama ko jokkuɗon min kam golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV